diraabi caggal yettude de jude rasul sallallahu alaihi wasallam eden jetta Allah no feewi en nyaagima Allah badde jude batane moddi kaldo gote men woni fof yo moddira la yotte muddu nyalama hande onon ko nyalama weltare mawnde ngam wurtindi gib musib jul darni do dini l'islam gur e safina sada gurbe e galle cheikh Umar ابن سعيد الكوتا ادم سيري مان سامبا دمبا علي مختار سيري بو جونغا بي جابو درمان تو حوار سوكو حالا ماتان عبد العطا خالد عبد العطا غوندا مون فو ها غسي وات دوم كوي غول الشيخ عمر هيوي غندود غول رول الشيخ عمر تا كوي ديمغال عبد العطا غندودا دو سو وانا نا كان ان واي ما اندن كون اي اودو يونتو كام سوانا اندن تا وادي كو جيلتين هينكو اي كو وادي هينكو كوي غوندا ماكو وادي دو e ko wona dum ko ko wirni ko goldo woni lawol sappo e joybul ena wade e kala hitande e bo wade ne ziar do e galle makko do e tawede rewbe makko e tawede bisngu makko e tawede kuddigal makko kon ziar o wada ko yes a cerna muntaga madani amadou hasir keddiide caggal makko en jokko en dam ena gollo ko diine l'islam yamri ena yamra ena hada ena wada no fodi wadde ne wonno so tawi yimbe gondi e nguldam stay my de julli kal batni do ko ne diri ci dagal gal hakku makko abdul on bo himmi dum kala hitande en jode do der galle o silfi qur'an wadde jewte mo de bade mudibi fo kawra hen ko der jaayeno gonden den dangal en dam jaayeno nandu cerro sili amadou ay kankani won uddi defter de fudam ko dum gonden idris modou alen ngari o cer ousmane len ngari e den dangal andube pendaw e andube jaayel andube tuddimat kambe kambe potti do e der galle abdul ata demba almadda hammato taw e be badan dum duwuji bel alena yurmo yafo harum dum aljanna kanyum e dendangal mabbe juddum do won sababo dum non eden jetta Allah eden jetta dendangal diwano kala kalka neddo wadde abdul ata non gonda ko yobde ma nyamaani sebu kanko ngurndam makko ngurndam din islam wurtude moddi wurtude andube wurtude galle cheikh Umar andu pop abdullah yiddu ben galle tanirabe rasul sallallahu alaihi wasallam se ngari do jabbot tanirabe cheikh Umar se ngari do jabbot dendangal modde gonde diwano so abdul arema jabbet hale mako nafar hale mako mudde hale mako rew Allah ko jukken dam wadde e der ngurndam makko kanko o do abdul ata o yejjitaake ngurndam makko e ngurndam cheikh Umar kanyum yaadat kalda kalda safina sada mahal abdul ata debal madda hamad haya la jaram on jaram o sile hal ko hali ko gom minen kam mata min jibina tan ke juude makko do juude makko ni min jibina hamin mo hamin podini min podini abdul ko gawol ko almada ko non ko neddo mo ngodda moj gandudi tigri gri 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 aduno no wurte kala cuglit ko gijji ko kala maw ko gijji ko alambo hori yewtit neddo kala mun jewtit mun pidji mun joldu ari do dumun ko nyaagoto ko galle ha heew jewti subaka Allah fuf do fini o hirsa kal do hirso noddat hoddi makko o noddo hoddi makko so noddi hoddi makko jango so hirsi o noddo legal go nganga minino joginino am o yewitanno o fikkuna e yewinanno cewlena o yewinanno kodina e o yewinanno himbe be do fuf kala wuro cile kaajo kala arbe do o hirsantu dum en taw ko nyaagi so nyaagi belo hirsa ha gas ko doro yaati o yiliyo goddum kadi dum don non Allah jaaramo jaaram yo Allah yurmo mo yaafom yaafo may juula ko moj minen ko min jiko e makko min jiema ko tan ko mojjer nedda kala beñir so arema mo nyaagum ko wintuma ha bencoda kadi kala ko deñ kanke bandigen din ko ga nyaagoto kon ko ballo ko tokko non yo Allah yurmo mo yaafom yalla yettimbe duwuji di on jaaram gol kala nodo halan nodo ko Amadou Aissat burdo andire Umar Boubou Dial ko e jaayo deftere de wadira ko sababu ni gaddido woni Abdul Ata Seck sababu o ko kanyum e dendangal fami o gurbe hen e mayde hen pop enen duwo ndo Allah moƴƴinat ko watte ko ɗo ndo Allah ittat baraji kadi waɗe ruhu makko e dendangal ruhu jiɗinaɓe makko e sernaɓe makko e jokkiɓe makko e dendangal julɓe oɗo gone aduna ha ila yawmil qiyamati e dendangal haajuji aduna Allah addata jam nde Allah ittata rafiji e Allah tellinata yurmede nde Allah humtata haajuji
ko dum woni sababu ni jonde men do